bandiraɓe amtuɓe yebde ayaw habrirde Pindi TV caggal yettude geno gonɗo jonɗo en juule rasul sallallahu alayhi wa sallam onne en calmini khalifaɓe diine kono kadi en calmini khalifaɓe aado e hitande hesere nde mataw ko ngol wonata laawol men gadigol e nder nde ɗo hitande hesere kono ko wona ko ɗum eɗen mbiya hitande jaam hitande cellal hitande kisal hitande kadi dañal hitande kadi ne daɗal wonɓe galle ɓe kadi ni yo Allah ɓomtu galle o ɓamtu kadi wonɓe galle o ko wona ko ɗum tongode 225 eɗen dañi hoɓɓe tedduɓe koɗo so yalti galle mum neɗɗo so yalti galle mum naatti wiyete bisimilla kono mo bismiɗeno ɗo walla ɓe bismiɗen ɓe ɗo gadortoɗen ko ceerno Kalidou hitande 2019 o rewi ɗo tawa kalannoɗen koko fewte ɓuure korko kono kadi caggal mum hitande ujunnaji 223 o rewi ɗo taw koye tongode men 134 embo wonde général Dia yawma on saaha min kalannoɗen koko fewte askidaji bannoɗi hol mesure aji ƴettaɗi hen hol pellit ƴettaɗi hen kono kadi en kaaleno hen ko fewte mawɗo leydi Sénégal o wi so tawi o yeehi ko yahata ko deuxiéme tour so lomtini mbo lomtini fof ko piyeteɗo ha eɗen kaala hen yo reno var kono noon o dañi ɗon woni kono haadi ɗum oɗo mo bismiɗo mbo kalten haala mum 2019 ko kanko wino mawɗo leydi Sénégal Macky Sall ma gaña premier tour kono kadi o reftitiɗo e tongode men 151 embo wonde Souleymane Gollo min kaali ko fewte askidaji ɗi o haali hen o yajni hen o arti kadi e cuɓugol mawɗo leydi Sénégal on Macky Sall o wi kala mbo suuɓi ko piyeteɗo mbo wawi suɓade foof so yeehi ko piyeteɗo wadde o artitiɗo e tongode men 169 enen kaala omo ganduɗa kadi ko Amadou Ba o arti kadi gonɗinde wonno haala kay yawti min mbimo yo ar tigui rigui beelo embo suusi o arti ɗo o Amadou so yeehi fiyete ko gila subaka law ɗum ɗon noon ko on joɗiɗen ɗo goɗɗo keɗɗo jungo men nano ko musidɗo men Mamoudou Abdoul Nia o woni sababu jokkodirɗen e makko ko sanɗo dudal jaabi ha tirde o woni deftere tigui rigui nde o yaltini kono gaga ɗum haade ko juuɗa ɓennude en tottatɓe ɓe calmodira e yeɓoɓe ayaw habrude Pindi TV ceerno Kalidou assalamu aleykum وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي misalmini bandiraɓe julɓe fof misalmini hettotoɓe Pindi TV e yewtere men holmo woni an calmini bandiraɓe fof e yeeɓoɓe ɓe wonɓe diaspora e wonɓe ɗo e leydi he fof en calmini gonɗo sababu ha garɗen ɗo hannde no Ba Mody kanko e groupe makko fof en calmini en juurima mbi bisimilla en ñaguima Allah subahanahu wa taala towɗo kala ko kalɗen ɗo yataw yo won ko naftata en ko naftata julɓe walla ko naftata hettotoɓe ɓe en gardani ɗo ɓurde yimɓe andude en gardani ɗo karantagal garuɗen ɗo tan ko jikke e yakare e sembinde kadi téléji fulɓe walla radio ji fulɓe enen kala ɗo pulagu noddi en tan en nototo jogui téléji ha keewi ɗo noddata ɗen kono noon nde wonno ko ɗemɗe goɗɗe en ɓuuri ha yawde yaade toon ɗo noon sen noddama tan en keñoto garen ɗo henne inchallah ko ɗum addi en ɗo hannde quoi ɗum noon jarama seydi Ndiaye Sall assalamu aleykum waaleykum salam Ba Mody mi salminima kadi mi salmini yimɓe fuurankoɓe e dendagal aade kala to wawi wonde e aduna he e hannde noon addi men ɗo ko yewtude ko fate deftere mo bindinomi e beele feccude bandiraɓe ko deftere haalata eyi ko jarnadema e nde nodduɗam ɗo henne e waɗi équipement technique donc ko heddi ko mi sabbo ha yeeso beele mbawen nadde e golle he ɗum noon a jarama Seydi Sall gorko mo Cempen gorko mo kasque Doguel Diaby kasque Sangamoli Baradi askidaji ina keewi gila décembre ha joni ɓoyani ko en jii ko wattidi ko
ko maayi ko ene heewi limatako te en kaalino ɗum ɗo e jewte men jawtude hitaade ujunnaji 2023 holno jiiruɗa ɗum? eyyi Bamodi ande en garino ɗo kalɗen ko fewte accident ji nden ko ɓurno hewde accident ji e wattande mandat Macky Sall o heewino hen ha ɓe mbaɗi ɗo hadde ɓe ƴetti mesure uji mana nani otoji ɗi yo daro minuit so yoni kala ɗo minuit yoni oto yo daro ɗon waala ɗon ha subaka 6 heures yaha garɗen ɗo mbaɗɗen hen ko jewtuɗen hen kollumami wona minuit o wona ndeɗon wona oɗon mesure tagata accident ji ɗi ustade mboɗo sikki guila nden ha joni mesure o no waɗa maintenir ha joni te ene kadi mesure o vraiment wonɓe tampinta eyyi ko mesure laamu noon laamu ko waɗi fof eɗen jaadi hen caggal Allah e nelaɗo mum ko noon imagine tan jogoɗa haaju ma urgent joni joni wona neɗɗo fof jogui oto mum personnel hoore mum haaju ala fof nde fiyata neɗɗo mais obligatoire ma mbala ɗon ha weeta min hooram mi waali e lawol ha weeti pour minuit o wadde respecté ɗum ɗo ɗum te nden koye ndungu ene muusi ha maayi otoji ɗi so gaddima ɗo minuit yoni fof ɗon mbalata aɗa wawi walde ɗo ala hôtel aɗa wawi ɗa anda hay goto aɗa wawi walde n'importe quel nokku sa waali hen aɗa loro hen seeɗa gueɗel gonguel nguel aɗa wawi dañde haaju taw ko minuit dañƴa haaju jiiɗa yaade kono noon obligé ma paada ha weeta mais accident ji ɗo sa ƴeewi Europe walla leyɗele takkiɗe en ɗo pourtant otoji ne wawi taw accident ji nan toon mais kalten ko ɗo enen e leydi men min e hakkillam e yiyandam ko probléme aji ɗi foof goni tan koye code de la route o dognoɓe ɓe e toppitiɓe affaire sécurité laabi ɗi e toppitiɓe affaire taliji ɗi sen mbi toppitiɓe affaire taliji ɗi ko anda ko azroute wiyete mi anda o sen mbi toppitiɓe affaire sécurité ko laamu ɓeɗo fof ko laamu ɗeɗo koruji ɗiɗi fof ko laamu police a gendarme e code de la route noon feccima e neɗɗo dognowo o jannguɗo permis o beele ko jannguɗa ko ɗum mbatta appliqué walla janngat tan no belɗa fof no dogonira ça veut dire a wawa tali Sénégal yimɓe fof ne gandi taliji fof ne paaɗi par ce que en ngala won ɗin moyen ji yañude taliji no Europe ni walla wonɗen leyɗele ɗo yajata seeɗa tan koye autoroute uji he ɗum tan jiyata voie ji tati walla nayyi deggodira mais à part ɗum kala wuuro ngo poɗɗa ɗo yaade tali o ne faaɗa so woodi ko auto uji ɗi tan mbawi hawrude hen auto e auto tan mbawi hawrude hen distance o woɗɗata refti hen kadi ene heewa gasɗe waɗa gasɗe en waɗa naɗɗe en waɗa tule en taw wona ani tali ene waɗi nombre mo foti wadde remplir sa ƴeewi no nden nde Ablaye Wadda nde affaire baratal nde taliji ɗi pewna Thiès nde aɗa andi ko ɗum adduno caɗele ɗe taliji essen mbaɗi respecté norme o taliji ɗi quoi joni noon so tali o fewani an dognowo o kadi a waɗani respecté code de la route ko jannguɗa ko aɗa andi accident mo mbattiɗen nande ɗo baɗɗo Nioro Cheikh Sarif o e wiide jaydeɓe walla tawanoɓe ɓe mbi ko auto double ko 3e position e kadi e virage o hawre auto goɗɗo ne ara yimɓe fof ne gandi min mboɗo jogui permis an ne gasa hay sa ala permis aɗa nana virage kam yimɓe fof ne gandi neɗɗo doublata hen auto ligne continue danejo o a droit doublude hen wona joni noon est ce que panneau ji ɗi goodi mbaɗɗi signalisation kolluɗo chauffeur o ɗo ko virage walla kollude chauffeur o ɗo ko aɗa andi virage a wawata ɗum andude il faut panneau waɗma guidé eyyi ata fodde quelques métres wima virage nan yeeso ma ligne danejo kam aɗa yiira guite ma ligne ɗi kadi woni hen kadi ɓoriɗi taw ligne ala hen taw ligne fonno wonde ɗon taw peinture o iwi aɗa ko ɗum ɗo woni caɗele ɗe gueɗel gonguel nguel oto waɗa charge walla wasa carte grise mum papier ji oto mbasa wonde légal taw oto ne waɗi caɗele ɗum koto responsabilité laamu par ce que a wawa ummade ɗo jaaha ɗo ha Farafeññe walla ha Kaolack a wirtaki gendarmerie a wirtaki police wawa wonde a wirtima police a wirtima ɓe ƴeewi permis ma ɓe ƴeewi ko carsuɗa ɓe ƴeewi foof sa waɗi charge eɓe gandi so oto ma ko papier ji mum moƴƴani poti andude mais kamɓe ko ɗon ɗon ɗum ɗo mo responsabilité ji mabɓe kaaɗi yoɓe mbaɗ ɗum vérifié no feewi responsabilité laamu o ko panneau ji ɗi est ce que ne waɗa panneau ji mbaɗoji guidé sofreɓe kolloji sofre ɗo ko ustate ɗo ko 100 quelques métres dogata ɗo ko 50 dogata walla ɗo ko 60 dogata joni noon ɗum ɗon foof so ala accident hay sa waɗi minuit walla hay sa waɗi 11 heures walla 9 heures oto daro
tout le temps sa darni otoji kodi jahoji tan kodi jahoji tan hay soko subaka jahat tan par ce que accident wona jamma tan leyɗele yaade yo minuit o iw walla yo hedda pour min wi o meeɗa yaadude hen min kam meeɗa min kam ɗum kalnomi ɗo c'est que wona ɗum min wiyoɓe mbaɗiri ɗum ko solution ustude accident ji ɗi mais ne waɗi yimɓe ɓe ganduɗa hay ñalawma ɓe ɗanota wona jamma tan ɓe ɗanoto tigui rigui ɗum noon ceerno mbaɗanni gon hello en uddat ngo jaaɓanen holno jiiruɗa duuɓi ɗiɗi laamu kesngu banggue golle eyyi to laamu to banggue oɗo état a yino laamu Macky Sall de ma yiyan min nguuɗo laamu de eyyi kono aɗa andi oɗo régime aɗa andi régime yalti régime naati te régime jaltuɗo oɗon gandi o ɓooya pouvoir par ce que régime so waɗi e duuɓi sappo e ɗiɗi e pouvoir machallah kam régime aji guila alternance ari kam par Abdou Diouf e Senghor en kadi ko mandat ji limité quoi o sikki ha Abdoulaye Wade waɗi ko duuɓi sappo e ɗiɗi ewa joni régime kesso ari régime kesso garɗo o ko parti mo ganduɗa ɓooyɗo wadde opposé ɗen gandi mo sikki à part Abdoulaye Wade goto waɗani wi noon e no wawi wonde ni taw par ce que Abdoulaye Wade rewi ɗo waɗi opposant duuɓi kewɗi mais koɓe certi tan ko jiyande walla jaɓɓal quoi mais ɓooyde wadde opposé nde jiɗmi haalde Abdoulaye Wade ɓooyi wadde opposé mais finalement nde o heeɓi laamu o yimɓe fof jii ɓeɗo ne ɓooyi wadde opposant ɓe keeɓi laamu wonko ɓe kaali noon ko heewi hade mabɓe hebde laamu kadi koɓe keeɓi laamu ko kadi wonko haala ko heewi e ɗum kam min mi wona justice mi wona expert mi wawa andude taw koɓe kaali ko no woodi walla woɗani kono en fof kam en nani wonde leydi ndi ne foti ɓuccede ne foti koko ooñi ene foti fewnitede ko heewi jubal eyyi fewnidde o eyyi effectivement joni noon ko ɓuccete ko so tawi e ɗum heewi ɓuccude nde ne namdi temps beele yimɓe ɓeydaki ɓusade a sikkani ken ɓeydi ɓusade ceerno ala no wayni taw wayani noon ni par ce que an min yawata juge hunde juge mi tan ko mami yiya fee mo ganduɗa jaltuɗo quoi hunde feññinde wonko ɓe kaali ko heewi ko foti ɓuccede par ce que ndi contrat ji kewɗi ɗi mbaɗi rectifié ko gonga lona gonga contrat ji ciññinanoɗi en jii kadi min an a yii walla nani e régime Macky Sall won ministre goto gonnoɗo ɗo ministre énergie wonko hannomo siññinde hunde hawo yaltina walla a yino ɗum de walla a yiyano ɗum hawo yalti laamu eyyi ha wiya an haali ha wiya ko haɗimo siññinde ko wonko haɗimo siññinde wonko yinno wasa siññinde o força yo siññine o sali o yalti wona jiin ɗum donc ɗum ne holluma so wiyama wonko oñino ko heewi ne gasa taw hayso wona foof wonko oñi joni jinmi ko est ce que aɗa faami duuɓi maɓɓe ɗiɗɗi wonko ɓe mbaɗi an non duuɓi ɗiɗɗi aɗandi enen kam aɗandi enen citoyen ji aɗandi enen citoyen ji joni mbawɗa wiide c'est que wawata wiide ɓe mbaɗani hay hunde wawata wiide ɓe mbaɗi holko tagui ɗum c'est que aɗandi enen goto fof eno yitorto e laamu sa woni e leydi goto fof eno jiitortoɗa an ne gasa taw wonɗo liggotoɗa ɗo liggotoɗa ɗo salaire ma ɓeydo ɗon walla mbaɗa ɗon avancé walla aɗa yiilo liggey daña liggey goɗɗo waɗi ɗum concerné tan ko maaro usto diwlin usto courant usto goto fof aɗani leydi waɗi ko pecce pecce goto fof eko tagui ɗum ummade tan dal goɗɗo kadi ko goɗɗum goɗɗo ko goɗɗum goɗɗo ko justice donc noon ko jiiɗen ko heewi wonko fuɗɗi par ce que ñanden en jii président Diomaye o waɗi inauguré ɗo usine mbaɗo emballé auto ji armé ɗum koye guila e Macky Sall fuɗɗono non en cas journaliste ne wawi tawɗa andi taw kono kam kalten ko inauguration o tan hay son fuɗɗono guila nden lawɗinaka kam ha yimɓe fof gandi fuɗɗa ne wawi taw an aɗa andi mais min kam meeɗa andi ɗum mi meeɗa yiide meeɗa nande jiimi koye makko o waɗi inauguré te wiya kadi ko usine pewnowo mbaɗo emballé auto ji armé aɗa andi ɗum ko hunde wonde important uste ɗeɓe ustiɗe kadi hay sene famɗi par ce que ndeɓe gadi laamade nde ɓe ustino mburu o même hayso ko mbuuɗu aɗan won wiyoɓe usti hunde wawata ustede tan ɗum ɗo par ce que ɗen temps Abdoulaye Wade eɗen gandi sac farigne ko jaratno e temps Macky Sall yimɓe fof gandi sac farigne jaratno joni soɓe gari ɓe usti kadi boulangerie uji mbaɗani grève kewɗo par ce que eɗen gandi boulangerie ɓe meeɗa jooɗade ɗo ko foti duuɓi ɗiɗi mbaɗani grève koye laamu maɓɓe noon ɓe garti kadi mbaɗi grève aji musde bo e nder laamu maɓɓe ngo nguɗo mbaɗi ɗo grève ha boulangerie mo won uddunoɓe bo eyyi mais kam no wayi fof kam ustama jimi wiidama tan ko uste won ustade won acte ji dal ɓe jiiɗi posde justice o kadi wonno changera conseil économique et social elminama ɗiɗon fof waɗama supprimé donc ɗum ɗon fof ko effort uji ɗi ganduɗa vraiment min mboɗo yaaduno ni jaam ne yaadi hen vraiment mais an ɗo heddi noon wonko heddi ko heewi
heddi ko population Sénégal ene manki yitade hoore mum tigi rigi min mi haalat tan ha laaɓa quoi yimɓe ɓe ene manki dal yitade koye men sabu alaa sago jeunesse o ne heewi mbaɗa créer emploi mballa yimɓe no ɗannori non mballa yimɓe no liggori ɗo henne jomen diplôme aji ƴe mballe liggo ceerno ngal ɗo namdal haadem arde sall direction ngaji ɗi mbal woni hen direction tam kadi keftinɗa liggimo aɗa wawi ɗum tan wadde cité hayso direction goto tan mbanna min cité e mboɗo wawi par ce que aɗa andi direction ngaji ɗi kam ko gonga min junggam juurani walla koyngalam juurani e direction ngaji e mboɗo yeeɓa actualité mboɗo sirva mais direction tan mo gandumi tan ko direction baɗɗo branché e ministre de l' intérieur affaire sécurité aɗa andi leydi Seydina Oumar Touré direction ASP capitaine vraiment ko totta ko min kam mi yiiri guitam o waɗi effort mawɗo kadi on hande visage ASP e visage ASP hanki ene serti gueɗel gonguel ngel o waɗaniɓe affaire santé on waɗa hen social vraiment e nder 2 ans he o nawi ASP to woɗɗi wonni ɓe waɗi recruté fodde 500 personnes taw ko jooɗinoɓe mbaɗama formé mbaɗama recruté mbaɗama intégré nattinama e ASP donc noon eɗen gandi aɗa andi Sénégal ene jogui no mahori aɗa andi monde hande entier o foof niveau de sécurité ko hunde wadde fayida e leydi sécurité wona cakane surtout ma noon leydi ndi ganduɗa yaandi ha population waɗi augmenté waɗi pétrole waɗi foof donc noon te eɗen gandi budget men to banggue police et gendarmerie ene manki yonde leydi ndi tigui rigui ɗum kam état ji min ɗo ɗi fof ne gandi ɗum donc noon sa yi ASP waɗama créé waɗama renforcé te ASP ɓuuri ɓallade population o ko police mo ganduɗa aɗa hodda e mum aɗa walda e mum ene naata e mum ene andi foof kañum ɓuuri wawde andude renseignement ji woni goɗɗi jokkodira e sililaji gendarmerie e police wawa wadde neɗɗo foof délinquant gonɗo e quartier walla goɗɗo o waɗi imposé ha waɗi caméra de surveillance e banlieue he ɗum lansama taw ko caméra de surveillance ganduɗa kala ko neɗɗo waɗi wawi yiyede aɗa ɗum ɗo fof ko effort mawɗo quoi vraiment oɗon direction kam ko hunde nde ganduɗa wande fayida o liggima hen liggey mawɗo ene gasa so tawi continueri ni ma yaaru yesso no feewi ɗum noon laaɓi en calmini kadi Barka Cissé mo ganduɗa nde woni nde toon ɗo woni ɗo o wonino ɗon en gaddinomo ɗo hay kanko Seydina Oumar Touré woni capitaine Touré eɗen noddimo ɗo en calminimo aussi bisimilla makko yewtere nde kadi ko yewtere makko o ara ɗo ko wona ko ɗum Abdoul Demba Sall gartanamin seeɗa e hol gonɗo Abdoul e hol sababu nde ɗo deftere eyyi ɗum noon a jarama Abdoul ko waɗi fof ko ɓinguel fuuranke jeeya to Thiampeng e Thiampeng noon eɗen gandi ko région Matam woni département de Kanel ko hadde banggue Dande Maayo min noon so tawi ko faare deftere nde ko faare bindi ɗum ko hunde ko ɓoomi yidde kono gandumi ɗum ko hiran 2016 mbo jangga mbo woni lycée puɗɗi windude tesitte goosi ɗon noon gandumi min il faut ƴetto ngoɗɗo lawol Allah waɗi noon ko jiiɗa fof kadi ko yataw Allah ne yiɗanma ɗum yataw Allah ne yanti hen kono mi meeɗanno miijade min ma saaha goto ar hamin deftere kono noon mboɗo winda poésie wiide poésie o ɗum giddano windude Allah waɗi noon ha saaha goto 2018 nden won mo jehurdannomi hamin kaldanno hamin kalda ko faate bindi après mbimomi min mboɗo yiɗi saaha goto ara min jooɗo e télé mboɗo haala ko faate deftere après noon oɗon rêve mbammi ɗum poursuivre ndewmi ɗum Allah waɗi noon puɗɗi windude mbimi il faut mi ummuno ɗum saabu hunde mo jimmi sa yiiɗi hunde noon il faut gomonɗa ɗum mboɗo winda seeɗa mboɗo passa seeɗa wala no wiyamno weeɓani bindol weeɓani bindol ko hunde ɓurde mettude mbora yiide tan miiji winde min tan miiji bindumi est ce que ala tottuɓema tan mi winda o winda goɗɗo winda tan tottuma mbayɗa ko deftere mbaɗɗa est ce que ɗum weeɓani ha ɓurti non weeɓani an tan miiji ɓulni binduɗa ko min miiji ko
miijo ngo kadi ko ganduɗa hoore ma ko haytara wodani france wiya ɗum fiction fiction woni ko an e hoore ma ko miijiɗa ko way ko noon ko pewna wonni to ɗum ala on ko noon wayi joni le wonɓe jettuɗa e nder fuɗɗode deftere ma miñiraɓe e mawniraɓe ko kamɓe jogui haalis walla ko hon situation a ɗisi ɗum haalde départ deftere nde eyyi ɗum won ko départ o ɗum won ko miñiraɗo e mawniraɗo eyyi miñiraɗo ni gasnode ko miñam eyyi sabu sa ƴeewi mi wiyomi ko à mon petit frère ko dédicace mo mbammumi eyyi jimi deftere nde waddumi e inde mo eyyi ko miñam kono bon dardam ko monam eyyi sabu ko wiyete ko rek wonde kellifaɗo fawa he duuɓi neɗɗo ne won suuha wona kellifaɗo ɗon wona mawɗo taw hellifa kanko noon o won suuha kadi o hellifa eyyi o jangguini en ko heewi ha mbimi ko école wa jangguindemi ko école jangguinatam ni joni en kaaɗat ɗon cohlude deftere nde foof ma woppu ɗo numéro ma téléphone sooda deftere nde kaarto jahden koye chapitre 1 colli ina jima hedde midi nangue ina yalta rewɓe ina jaaha jeere sukaɓe garti ina deƴƴi alkames ñalama foftere koye tubankore noon kono enen koye pulaar kalten bisimilla eyyi bisimilla ɗum holko sukoga firti ɗum eyyi ɗum won ko représentation so représente représentation woni ko jemmu walla mi wiya ko yeeso mo jimi hollide ko faade fuuta deftere nde an hollata yahoɓe tigi ko faade fuuta e sa mi haali haala jeudi ko woni alkamis ñalawma alkamis e enen fuurankoɓe walla minen diwan amen o ko ñalawma ganduɗa hoore ma mo yimɓe kewan liggade poftoto e kala dawo guese ñalawma alkamis o ne heewi foftade on ñalawma noon ko ñalawma foftere won noon mi jinmi kadi wadde rendre hommage e ɓeɗon fuurankoɓe foftoroɓe e oɗo ñalawma kadi mi haali hen haala rewɓe mi haali hen haala colli mi haali hen ko heewi colli ɗi ko jahata hen colli ɗi eyyi ko ganduɗa hoore ma eyyi ɗi jimat ni kono kadi jima les oiseaux souffrent et sentent ko noon wayi kono ɗum ɗon noon sa faami ko yidde artude ko faare nature ɓe mbiyata nature o eyyi saabu neɗɗo so tawi dawani so tawi hirdani hamo fofti saham sohli ganduɗa hoore ma temps seeɗa beele wawa artirde hakkille mum eɗen gandi jimde colli ko saaha ko artirde hakkille e won hen yimɓe eyyi saaha ina mbaɗa ina addana yimɓe wadde jogade hakkillaji sen luɓaki ɗemgal tour wadde inspiré eko mbatta ko siftoranmi deftere nde wiyete wiyete ko contingent wiyete ko hollo ɗum jibi waɗan min zoom deftere nde deftere nde wiyete ko contingent eyyi contingent noon ko minen sawi contingent eɗen mbawi wiide jaw armi walla contingent yo par ce que sa yi contingent ne adda ko heewi kono contingent oɗo ko ganduɗa hoore ma ko hunde ganduɗa hoore ma ne wawi wasde wonde kadi ko ganduɗa hoore ma ne wawi wasde wonde sa neɗɗo wi ne wawi wasde wonde hande yimɓe ne dogan ko keewi ne podono ko heewi ne kaɓuno ko heewi taw kaɓaki a fawat ɗon feɗino ma cohlude deftere nde fof ma accu ɗo ni ɗo bisimilla hawa wonno koye e fittude galle mumen yaay mum ina haɓay huɓɓude fuurno safara ko holɗum eyyi ɗum o kadi eyyi enen woni monde littéraire ɗum on kadi ko hollidde kanko woni kanko Hawwa o e yumma o hol situation moye woni eyyi saaha noon kadi fuura sa ƴeewi gandata weeti ko waɗi foof so gori wiyete joggade eyyi so tawi jumani noon wiyete kadi sukaɓe rewɓe ne keewi finde ne pitta galle kadi jinnaɓe seulement jinnaɓe rewɓe est ce que hande sukaɓe ne pitta galle joni non mbaɗan makkiye tan dawa de miyata sukaɓe nen pitta galle ɓe jaafom noon kono min kam joni mi yiya no fewi joni a yiyani ɗum mawɓe ɓuura wadde très important eyyi mawɓe ɓuura wadde ɗum jinnaɓe rewɓe kadi kamɓe keewiɗa finde ɓe pino ɓe ƴeewa fewon kasitari beele so worɓe pini walla sukaɓe pini taw foof paari hol numéro o neɗɗo yiiɗi heɓdem heɓatma ne wawi noddude 78 239 90 58
Hawwa joni jahaten koye Adama koko woɗɗoyno e miijo ma ha téléphone o soni o moosi e heppude notade appel o ɗum wawiɗo faji jani jiiɗi so ayani appel aji ko conata ɗum wonko jiɗɗa ɗon aɗa mbaɗa ko rendugo ɗum ɗum haali hoore mum e way kono hewɓe ni e ɗon addi gilli kono mi suwanare gilli hen on téléphone soɗɗo ha neɗɗo heppinoti kono non jogorɗo ko ma neɗɗo sooda tawa gillini nder gillinan nder nen nder comme no arano wayi comme no cabbuɗa hunde ni cabbuɗa neɗɗo o nodduma a yi noddudemo kono suusa kono aɗa sabbi o nodduma tana tinana maran tan ko nodduma way kono nodduɗa cikka kayrin foti noddudem jomani foti noddudem tottem haalis même suusa ɗum noddu so noddi kam mo hollata yimɓe haade wadde décroché quoi exactement après kanko noon ko appel mo sabbino vraiment ko appel mo sabbino sa yi no wayni e ɗum waɗi o allemo weltade hen o koppi taw tinani eyyi ɗum noon elle a haali Dakar manda ko bloqué walla bloc à Dakar ɗum holko jiɗɗa ha jopade ɗon Dakar enen koye majjadda hande no wayi embouteillage uji ɗum taƴi haalde non kono ɗo woni oɗo contexte mo kalta o ko étudiant ji saaha hade gonɗo mbiɗa hoodde ɓe donka mais ko nanguiɓe bourse uji mabɓe ñanden tan en jii guerva e baɗɗiɗori sa fof ni ne waɗa woni probléme bourse woni principal probléme étudiant kadi étudiant kañum probléme mum ko bourse mum so probléme bourse o regli tan ene mbawi fof regli so bourse o reglani tan haɓene caɗele mabɓe eyyi kamɓe noon ɓe jiiɗi hoodde ɓe keɓama bourse mabɓe donc haɓen ɗo mbaɗi bloqué ɗum woni ko yiɗi haalde ɗanngal Mamadou o yiye falantere yitere nangue holko jiɗɗa ɗo e yitere nangue eɗen gandi sene nangue sen fuuɗo yaara ko CCS kanko o wonno ko ruttade Fouta kono hamo heppa ko wetata ɗum won noon o ronki ɗanade hamo daara nangue nde no fuɗirta beele weeta beele heure mum foti waktu mum foti yaade o ne yona beele o wawa yaade ɗum won noon hamo daara mbuɗu nangue ngu hamo ƴeewa so tawi weeti walla weetani ɗum noon ceerno Kalidou mi artate ma gittugol yimɓeɓe e laabi ɗi holno jiruɗa ɗum Bamoude jarama aɗa andi ɗum fof koko mbimami ko tan aɗa andi leydi yimɓe ne keewi jooɗade ɗo gono e wiide sa yeehi France kokka exemple uji quoi walla sa yeehi Amérique walla sa yeehi Italie ko ni walla ko ni leydi fof wonɗo fuɗɗori pewgol mum finani tan feewi yani Amérique finani tan wayno Amérique wayi ni no wayi joni ni France finani tan wayno wayi joni ni leydi gondi ko noon leydi gondi ko noon kono enen Afrique toujours eɗen mbaɗa ko jolfu mbiyata ko eɗen ñemtina ko ganduɗa enen en parani e fuɗɗorade waade noon saabu saɗa ñemtina neɗɗo ɓorniɗo ko yooɗi walla ɓorniɗo comcol badgol valeur wonto fuɗɗi o fuɗɗori ko ɓornade comƴi ɗi ngala valeur taw ka ɓoyo dañi goɗɗi eyyi leydi wonno mahirto voie publique jangguɓe droit ɓe ne gandi ko gonga en ngala doole leyɗele men ngala doole saabu kala ko jiiɗa noon ma ete hay cukalel sa jibini ɗum ko ma etoɗa wadde ɗum tette nde wawa yaade mais sa acci ɗum tan ni laadat tan saɗa muynini ɗum kadi sa finani entuɗa ɗum muynat tan leydi fof ene jogui ko wiyete souveraineté moɓe noddi o min ɗum ne jeeya e ko ganduɗa ko ɗuminini ko aɗa yaadi hen mboɗo yaadi hen 100% ɗon moƴƴi 100% ɗum noon ceerno wonno ko hojumaji ɗi gaari ha ɗiɗɗi ene dande ɗum waɗi eɗen mbaɗira noon holno jiruɗa sukaɓe joloɓe e laaɗe ina maayo e maaje kaɗɗe ko ɓooyani ko won laano ummi ko ɗo e Sénégal won laano ummi ko Gambie fodde yimɓe temeɗɗiɗo dutti hen e jomumen holno jiruɗa ɗum yo Allah yurmoɓe yaafoɓe kamɓe sankiɓe foof yo Allah harnuɓe aljanna wona e sago men en jiɗana hay goto yahay laana saka halko hen kamɓe koye mabɓe ne kadi ko yidde dañal ha diwti kaddi tan walle kono sa ƴeewi sa ruttima nder
aɗa yiya neɗɗo ene min mi yii min kaldanmami ko jiimi walla mo kaldanmi walla mo kaldum walla kowmi yitaram neɗɗo yaha ne jola e laana taw ne jogii 5 millions imagine ɗum bammoodi an hannde sa totti kam ɗo min 5 millions walla mi tottima ɗo 5 millions aɗa jogi ko mbawɗa watte ewa joni noon holno neɗɗo ƴettirta 5 millions walla 3 millions walla 4 millions jola e laana ko ngannduɗaa ko geej a anndaa ɗo haaɗi a anndaa ɗo paaɗa wona an gooto fodde yimɓe laana taw nawar ko yimɓe sappo walla taw nawar ko yimɓe nogas yimɓe fof ne nganndi laaɗi an aɗa anndi laaɗe fuuta aɗa anndi laaɗe gonɗe e geejje yimɓe ƴetta fodde temedɗiɗo neɗɗo temedɗiɗo neɗɗo mbaɗa ɗum e laana temedɗiɗo neɗɗo hay sa waɗi ɗum e oto mo wawa nawde temedɗiɗo neɗɗo oto no wawi yande mi alan noon laana te ko ɗum ɗon sinno ko sago men sukaɓe e tinno ɓe gartira hakkillaji mabɓe jinnaɓe mabɓe kadi ballaɓe saabu cukalel ngel walla neɗɗo jahowo hayso mawɗo nani hen o finani tan o ƴetti 5 millions o kono won balluɗomo e démarche ji ɗi walla won ñamluɗomo walla won kokkuɗomo walla won jeeyɗo cuuɗari mumen eɗen porfira ɗo en nani woni konnguɗi ñanden bawɗo fof yo ƴettu cakka yummum walla cakkatanum yeeya non wona noon yoɗani sa aɗa wawi yeyde kanŋe cooda naggue neha wallahi tigui rigui joni holno jiruɗa way kono APR way kono nani ummito holno jiruɗa ɗum ihi min de kam APR ka kaalo te kalɗa fof Allah ene yanta hen ina wona eɓe mbaɗa mi nani de eɓe mbaɗa réunion ji en eɓe mbaɗa ko wiyete secrétaire exécutif en eko nandi hen kilifa mabɓe yamiriɓe yoɓe mbaɗa mais aɗa andi ko tardini parti ji Afrique dirigeant ji ɗi jaɓata woppude mawɓe tan gonat ɗo hay joom galle enen fof jinaɓe men hannde dépense waɗirima ɗumen an hannde sino ko sago ma hannde an a jaɓata bamma waɗa dépense hannde ko an ardi galle o kala jiiɗa neɗɗo ne ardi hayso ko parti kamɓe ko ɗum yolata parti ji ɗi parti sa ardima ɗum duuɓi sappo e ɗiɗi walla duuɓi nogas eɓa an numéro 2 o tottu ɗum aɗa wawi dirige parti par téléphone walla par vocal ça n'existe pas yimɓe jannguɓe hono ma en nanɗo ɓe a ɓurani gandal ɓe a ɓurani expérience a ɓurani ɗumen ɓingu yummago e leydi he a ɓurani ɗumen hay hunde ko an tan dirige passe holko wari PDS holko wari PS holko wari parti ji nanduɗi hen o holliti hen koji ma joyi keddoroɗen mbaɗen en mbatta développé ceerno jaafoɗa no feewi kono noon beela aɗa soyni ma élection ngaji paaɗi ɗi ma président Macky Sall artu e leydi ndi ni no leydi ndi yarata ni so yaari ni continue ni hayso ko ɗo e 4 ans tan so continue ni tan ɗo e 4 ans hayso timmani 5 ans artudemo ɗo weɓata so artani hol lomtotoɗo parti o hol jogorɗo ardade so lumtini hirande defete ko ñamete ko jamma kono defete ko guila ñalawma laamotoɗo Sénégal saɗa lomtina ɗum a wawa finde goto walla hirande wotere lomtina ɗum laamu ça n'existe pas a lomtinta ɗum ha yimɓe ganda ɗum ha ande kono pina suba goto tan lomtina ɗum tawa an mawɗo o ko to banggue goɗɗo gonɗa somo arta 3 ans ɗiɗo so timmi o arta ɗo e leydi he haalama koko watte warde so artata kay o wawa heɓoyde wawa fof dañoyde ɗo ɗumin ɗo PDS Karim Wade wiyama ma artu est ce que aɗa hooli ɗum aɗa nani mi wima a wawa ardade parti aɗa waɗa vocal walla aɗa waɗa téléphone oɗo kam hay vocal watta oɗo kam ko lettre uji waɗata communiqué kalis wonen ɓesmi gari ma leydi ndi wen c'est wona kalis laamoto leydi ndi kamɓe joguiɓe kalis lamɗo a yimeɗiɗo lamɗo Afrique ƴettuɗo kalis mum waɗa e leydi ewani so wona Maroc so wona ruwaji ɗi lamɗo tan taw koye Afrique taw aɗa jogui kalis ma mo jenɗa hoore ma ƴetta kutorɗa ɗum e leydi ɓe mbatta ɗum Karim Wade mande no foti laabi Karim Wade wiya ɗo mande arta ko ɓaawo janngo ko ñande tel datuji ɓuuri million date tew mo ganduɗa a haalta yimɓe nana a yaltata e tel mbaɗa vidéo a watta haydara ko communiqué ji tan so Karim artade est ce que PDS mayata PDS kay sayi PDS hande hol gonɗo PDS waɗi firti ruumu jarriɓe 2000 PDS heewɓe caaye parti ji goɗɗi ko inde PDS tan woni ɗon ɗum fof ko wasde lomtinde walla lomtinde neɗɗo o taw parti o yadani hen ko ɗum addi ɗum holno jiruɗa a wawi ɗaɗa yiiɗi leydi paya kattar duuɓi sappo goppa yim gara mbiyaɗa leydi gotono Karim Wade politique Fouta holno jiruɗa sukaɓe en coobi hen joni no feewi e banggue politique Fouta mbawmi wasiyade ɓiɓɓe Foutankoɓe walla ɓiɓɓe Sénégal naɓe politique wona wirdu tijjani wona lawol hay hunde politique ko politique tan sa felliti aɗa waɗa politique gueɗel garwaniwel nguel ya taw aɗa yiiri diwan ma ne yiito hen hoore mum
yataw andi hen ko nafatma nan hen taw wona ko nafara poos ma tan hande noon ko ɗum ɓuuri hewde kala mbaɗowo politique hande surtout ma e jeunesse o hewɓe hen ko affaire uji koye mumen tan kono affaire uji diwan mabɓe walla région mabɓe walla guure mabɓe ko ɓuuri hen hewde de sa limi sappo jeetata ɓe tagui ɗumen umma tan poste uji men walla poste tigui e ɗum noon nawrata diwan yesso hakkude jayniyankoɓe e laamu kesu ngu jayniyankoɓe jaggama jayniyankoɓe goppama ɗon gasdirten noon holno jiruɗa ɗum andi mi haalninomo ɗo jayniyankoɓe en tant que ɓe goɗɗaki politique o ɓe goɗɗaki pouvoir uji ɗi ɓe mbaɗani bloc ɓe ndendi gueɗe mabɓe ko ni tan mbawata wade saabu holko woni ɗum colli ndiwdat juuroto ko ndiwdat juuroto ko ha kuule kono goto fof wawi diwde banggue mum a wawa wiide aɗa wona ka jaydiyanke mbaɗa kalan oɗo régime wondani mum tan mboɗo winda e mum ko beelami jaydiyanke ka jaydiyanke ɗum ko matiére ma an so kabruji gari hokko a funoto a joto mais oɗo régime wondani mum ko oto régime gondunomi tan mboɗo winda e mum ko welami walla jaydiyanke ka patron de presse ko yiiɗi fof ko ɗum mbatta ko yiiɗa fof a watta hewɓe nan ɗo kala hande ko ɓuuri hen hewde ko chroniqueur uji wona jaydiyankoɓe a joɗoto télé tan kala ko beelaɗa an ko ga mbaɗɗa ga guuriɗa tan walla ga jiiɗanɗa tan kala ko beelaɗa taw ala fof ittuɗa ɗum tagata noon convocation ji ɗi keewa déformation ji ɗi keewa ɗum tan tagui ɗum jaafoɗa en gardi hen ha ɗo ko wonko jinnoɗa ɓeydude hen tan e jinmi ɓeydude hen tan ko yimɓe ñaago Allah tan yo Allah wat jaam saabu sago Sénégal wiya ko Sénégal way kono laana ni sago jolduɓe fof ko ƴiyentoyde woto piptoɗen yurmede Allah Allah ala fof no ronki moƴƴirde e leydi mum te ɗo ko leydi julɓe leydi waliyaɓe leydi sernaɓe wonko o waɗa ɗo ko ɓuuri valeur politicien ji gonɗi ɗo ɗi neɗɗo hoto jogo hakkude mum tan personnel e neɗɗo o somi wi neɗɗo o moodi ko jaydiyanke min mi alta probléme e wona moodi jogdin probléme koye jaydiyankoɓe saabu état ko état wata ƴeew neɗɗo o personnellement ko joomay walla ko kaari walla ko kaari ala ƴeew leydi ndi état o ko nafata leydi ndi haal darano leydi ma mais wata ŋaññiro leydi ndi sababude neɗɗo o personnellement par ce que neɗɗo o ko nomaɗo tan mbaɗaɗo ɗon ko iwowo ko jahowo ko ɓuuri valeur nanna ɗe leydi he te kadi yimɓeɓe hoto mbat sabotage neɗɗo aɗa wawi perdude pouvoir kono jogoɗa courage wonde opposant tan mbasa wadde sabotage wadde opposant noon wadde sabotage jiida aɗa wawi a yii fee a yii ko waɗa walla a yii ɗum ɗo walla aɗa andi tigui aɗa humpiti ɓeɗo ɗo ndewi ɗo wonto jiiɗi yaade walla hayso cuwa yettoyade toon wonko jiiɗi wadde anne jogo courage kam hay sa waɗani ɓe encouragé wata waɗɓe sabotage eyyi mais sabotage o tardinta ko enen foof saabu leydi so tardi ko enen foof tardani eyyi ɗum noon yo Allah waɗan en jaam yo Allah kadi ɓiltu ɓiliɓeɓe ɗen lance appel kadi e président de la république neɗɗo men nokkuɗo foof faari koye hunuko mum hono Farba Ngom ɗen ñaagui coupe d'Afrique nene jiruɗa Sénégal to tan gaside e match o de kam mboɗo andi kam ko match kam bel couper ndi ma aɗa jogui ala mi yiyani coupe wona ara ɗo mi yiyani coupe wona ara ɗo so Allah haali ko mawni mi yiyani coupe wona ara ɗo de mi yiyani de mi yiyani so Allah eyyi kam mi yiyani ɗum kam mi yiyani a ƴeewi a yiyani ɗum ala mi yiyani Sall ɗum en gardi hen ha ɗo gasi haalaji holko mbaynortoɗa ko jiɗɗa haalde deftere nde fof kadi ɓurɗa tan gasi haalaji eyyi ko adi fof ko jarnadema en dokkuɗama opportunité arde ɗo haaldude ɓiɓɓe fulɓe e Sénégal leji foof walla kala to aadi wawi wonde aduna e jeeɓowo pindi Fouta eyyi ko heddi ko wiide yimɓe rek yo lire e saabu lecture ko wawi hakkudema o ko mum to mbawa dañde ɗum e lecture ne heewi nafoore ma janggini ko a wawi janggude école ma janggini ko nelgo wawa janguindema eyyi kadi deftere nde hande ɗo wawi wadde disponible kal jiɗɗo ne wawi wadde commandé beele heɓande eyyi ɗum mo kadi ko wadde soutenir surtout production intellectuelle ko wadde soutenir aussi kadi ɓiɗɗo Fouta kadi ko ɗum tan Allah jarama o jarama woni sababu o gorko mo cempen kelenode sego sukara dane maayo Mamoudou Abdoul Nia nen hakkude men e Daoudou Dia kanko tigi woni sababu o ɓe jonni ɗum no fewi kamɓene Djibril Oumar Kane yentude Samba Seken Samba Gawlo Seken e ko way noon ɗum noon ko sababu mawɗo woni hakkudam e makko kadi en jetti ceerno Kalidou no fewi kono konngol mbayni ko Malal Tamba mo Dara Halayɓe ha Jorol addani en ɗum oyi bono rokkuma wotti ɓornaɗa a ñaani jooɗa e bandel oyi bono rokkuma ñaamde ñaama a ñaani nguura
kono kadi mbono rokkuma debbo ndesa añaani nden ɗon ƴiiƴam. dañowo rendo e rende yo Allah juutnu ha juutu. O reftini hen noon o wi dañowo hattina e hoore mum yo duwano hoore mum, kono enen mbiyani noon dañowo yo dañ tan yimɓe fof daña. en jetti noon yeeɓiyankoɓe men suɓiɓe piindi kono kadi suɓiɓe émission Holmo Woni An, Oumou Diak e Dieynaba Diallo mo Madina Gounass. Oumou Diak e Dieynaba Diallo tonggode 225 ko gorko mo kaska ɗoyel jaabi e gorko mo cempen. Allah jarama jarama jokkon e yebdutere mon ha saaha goɗɗo.